بسم الله ننجان الزينة والجمال. الباب الرابع في جمال الموت الزينة والجمال للعبد الفقير إبراهيم الماجد. الباب الرابع دم البتول في جمال الموت جوان دم مايت وانا وينو غورنا من يودي وي كدي مايت يودي كون دum بهاوني انما الموت راحة وانتقال من فناء ليسجل فالبقاء وهي قسمان موت السن ومعنى لم تمت قد هذه العلماء لم تمت قد هذه العلماء انما الناس ما بنوه ويبقى بعد كل هجاؤه والثناء وترى المرء ميتا وهو حي وترى الميت خلفه أحياء وترى المرء ميتا وهو حي وترى الميت خلفه أحياء ولعمري ما في الحياة بقاء ولك ما عاش بعدهم عظماء ويرى الناس في الحياة نعيما إن أحسوا بأنهم طلقاء ويرون الممات فيها عيانا بلذ الذل إن علاهم بلاء ويلي الموت والحياة حساب ويلي الموت والحياة حساب لذوي العقل حيث يلفى الجزاء ولمن كان ضائعا وتقيا جنة الخلد في الجنان السماء ولمن كان عاصيا وشقيا بائن الأرض في الجحيم الشقاء دون هاي وإن الباب الرابع دم البتوال ني في جمال الموت وحالا ما كوكو يودي مايت ɗum yete falsafa kala ko hawni ko hakkille jaɓata kono kala so haali tan hakkille o jaɓat ƴewana ɗum ellaji o wino ko adan Allah ne yooɗi o rewni hen windere Allah nde ne yooɗi o rewni hen kulle gurɗe ene yooɗi o rewni hen o wi mayde hoore mum ene yooɗi holno mayde yooɗirta ɗum o haalata hannde albabu rabi o wi damal battowal nayi fi jamalil mawti jondam mayde innamal mawtu ayi mayde rahatun ko foftere o ñawi o rafama duuɓi sappo so mayi o fofti kono sen gaccimo ɗon omo ñawi noon so yama ya ñaw tan abada a nayi a ronkiti hankkadi nam kono ñande fof aɗa wonde caɗele nden de bone waɗa duuɓi capannayi omo e rafi ala sa rafama hitande duuɓi ɗi tan mayi pofta welani nande ko ɗo ko gonga mayi pofta innamal mawtu ay mayde rahatun ko foftere wantigalun ko eggude min fana in e darul fanayi li hayso yulfal baqaw to baqaw heɓete eggaɗo ete oɗo aduna gasowo jaaha lahara mo gasata koko ɓuuri hen moƴƴude aduna gasowo ma Allah lahara mo gasata koko ɓuuri hen moƴƴude lahara mo gasata o ɓuuri moƴƴude wadde mayde ne moƴƴi innamal maw heddi ko welani innamal mawtu ay mayde rahatun ko foftere wantigalun e eggude min fana in immorade nokku kuuɓowo li haysu jaaha nokku yulfal baqaw to heddogol ene tawe goto amin jooɗi amin jangga nder zawiya goto wi ceerno sama sa goto wi ceerno o wi nam o wimo hoyɗi Cheikh Tidiane e nelaɗo Allah o wi eyyi o wi koɓe mbi oɓe mbiya ar o wi ala yoɓe kerdinam toon mi heerde ɗeɓe gayete o yoɓe kerdinam toon mi heerde ɗeɓe gayete o mbi yoɓe ya ar o wi ala mi yahani yoɓe kerdinam toon mi heerde ɗeɓe gayete ɓayde welani o ene moƴƴi de koɗo welani waye qismani oyi ko pecce ɗiɗi mayde ko pecce ɗiɗi mawtu hissin mayde yiiro toon yitere ene woodi wa ma'anan mayde to banggue firo kadi ene woodi oɗo o maayi to banggue ma'anan kono omo wuuri to banggue hissan oɗo o maayi to banggue hissan omo wuuri to banggue ma'anan mayde ko noon wayi lam tamut mayani qaɗɗu haynde wootere haadihul ulama o ɓeeɗo anduɓe mayata joni eɗen kaala ɗo ete anduɓe ashar Cheikh Ahmad Taha Rayyan maayi kono noon ene wuuri Cheikh Moustapha Imran maayi kono noon ene wuuri Abdoul Aziz Chihawi ne wuuri serme anduɓe mayata Cheikh Oumar en ñande fof kaalete Cheikh Tidiane en ñande fof kaalete joni eɗen kaala ɗo Cheikh Oumar Cheikh Tidiane nelaɗo Allah mayata gan anduɓe mayata a faami ɗum woni wahiye qismani mayde ko pecce ɗiɗi mawtu hissin mayde ngoosi ene woodi o manan mayde firo ene woodi neɗɗo ene maaya hissan en to jiyatenmo ɗo o maayi kono manan omo wuuri neɗɗo ene maaya manan kono hissan tawa omo wuuri o maayi manan kono hissan omo wuuri o wi innaman nasu ay yimɓe ma banaw koko ɓe mahi ko goto fof ko mahani hoore mum hade mum mayde wa yabqa baada kullin heddo caggal kala goto hijauhu jennore mum wassanaw ma walla mantugol mum ma maayi jentore so inde makko haalama tan mbaɗa ittaɗo barki ƴas wonɗo mbaɗa Allah ndew maayi poftiɗen ma walla ala e Allah kodi ko onen ɗo moƴƴi machallah taare makko est ce que makko koɗe gueɗe ɗiɗi tan innaman nasu ay yimɓe ma banawu koko ɓe mahani koye mabɓe
ويبقى هذا ما بمايد ويبقى هدو بعد كل شغال كلا قوت هجاؤه ينور مكو والسراء جارو مكون من تو مكو وترى الميت مر أو يريا ندو ميتا كو مايد وهو حي تو مولي جيا أودو ماي دوبي تيمد جوي كون مولي تاغي دين سمتي مكالن دن جونجونو ابن حجر مكالن دن دوبي تي تيمد جيدي كو ماي كون انا وولي وترى الميت عليا هاجوني مايدو خلفه أحياء وترى الميت عليا ندو ميتا ماي وهو حي وانا نون وانا امي وينتي وترى المرء عليا ندو ميتا كو مايد وهو حي تو وولي كون كو مايد دي wonno nafata ay wuudi jiya odo mo wuuri de kono nafata ay wuudi ko maaydo mo nafata ay wuudi ko serri dum maaydo nafata ay wuudi ana nafata ay wuudi a fejjata a muggata ala fuko bawda wadde ka maaydo وترى المرء عليا ندو ميتا كو مايدو وهو حي تو mo wuuri gira e gurnam makko taw maayi o nafata ay wuudi mo nafata ko maaydo وترى الميت عليا مايدو خلفه وحي او وurbe ne dewe mudum aliya odo ko maaydo kono wurbe ne dewe makko ene janga defte makko ene kala haala makko ene birda wirdu makko Cheikh Tidiane joni ko guur wiyete ko maayi kono non ene wuuri Cheikh Oumar joni wiyete ko maayi kono ene wuuri ko wadno ko ene heddiya jango wala amri o yimi wondiri gurnama ma fil hayati bagaun keddugol ala e aduna kono wala kam aasha heewi ko wuuri baadahum caggal mum usama o mawɓe heewi ko mawɓe nguuri caggal mum en yimɓe mawɓe heewi ko nguuri caggal mum en ngur aduna de heddotako kono heewi ko mawɓe nguuri caggal mum en wala amri mi wondiri gurdamam ma fil hayati ala e gurdam baga on keddogol wala kam aasha heewi ko wuuri baadahum caggal mum en usama on mawɓe wayaran nasu aratami haala makko woni mayde haqiqa e gurdam haqiqa ويرى الناس يمبن نجي في الحياة يقولون نعيما نعمة إن أحسوس بتني بأنهم دلقاو كم يولي تابع يمبن سندوك كاما ليبرتي قد فو كاما حاجون ليبرتي تن انغورات كن جدا كالا كن جدا مبدا كن جدا كغور أدوون ويرون الممات فيها أيانا أبن جيرا مايد ngos بلا زلي lewlewndu koyera ina alahum so towe mabbe bala on cadele yimbe so mbaɗama dictatorial laamiɗo mon o wi ko kaldo fo mi wara ɗum on maayi gila on oɗon nguuri kaldo fo mi soga ɗum on maayi gila oɗon nguuri so liberté ne woodi enen fof ken wuuro liberté ɓuuri hunde fof welde eɗen bellita binda no jiɗirɗa kaala no jiɗirɗa juulira no a bonnata nisamul ammude ala ene jogui to haɗata non so yama wellet ɗum addata ko bonande jogi goto fof yo haal ko wela ko démocratie gonɗen kono ala koko won woodi ko haalate ko kalta ko yo taw ene yaade e lawol sa welama mbaɗa critiqué lamɗo o mbaɗa ni nde o lamɗo o ñaami kalis kala o wujji kalis kala ɓiyi ko bonni kalis kala kono so tawi ko dictateur sa haali e makko tan waɗma kaso on maayi gila on guurani on maayi gila on maayani faami ويرى الناس يمبئن انجيا في الحياة يقولون نعيما فوفتر إن أحسوا سبتني بأنهم وند كم بدولا قاون كم يولي تابعون كم ليبروبي so en dokkama liberté meɗen enen fof nguuret so démocratie ari yimɓe fof nguurat wa yarawna al mamata ɓe jiya mayde fi ha e gurdam maɓɓe ayanan ngos bila za e lewlewndu a zulli koyere ina alahum so towe koye maɓɓe bala un laamu dictateur uni bala u bonɗo so fayima e dow hoore moɗon onon fof on maayi gila oɗon nguuri wayalil mawte eyyi so mayde mawti o ko rewata hen wayalil mawte rewata e mawde wal hayata e gurnam hisabun ko hasbore lil wara lisawil agli wonande jomiraɓe haqqillaji ko ɓen kasbate jomiraɓe haqqillaji ko tati malaikaji jinneji e yimɓe ɓeɗo tan jogui haqqille ko Allah tagno ko heddi ko ne jogui haqqille kono noon ko haqqille o timmani woto wi ala haqqille melew woto wi babba ala haqqille ne jogui haqqille ne andi ɓinguel muɗum woto wi mbewa ala haqqille ne andi ɓinguel mum ma walla anda ne andi ɓinguel muɗum en jogui haqqille woto wi fooli ngala haqqille on fewnirta sabbunu muɗum ko ala haqqille ne fewna sabbunu an sa kama ya fewna wa fewnu woto wi guesse jabal ala haqqille ala ko fewnata ko awa fewnu en jogui haqqille kono noon ko haqqille yel muɗum koye muɗum haaɗi nagge ne jogui haqqille addu ñamde kañum ɓikkel mum non wona hawodirde joni batti ñamde de wadde ala haqqille o timmani kono noon ene jogui haqqille de o ganda nagge ne suuɗno e ɓinguel muɗum o gandi suuɗnoyde nagge jibina ƴetta ɓinguel mum suuɗo e hakkude ladde woto melama ɓinguel ngel yar kosam ɗam
ara arda e gaynako nayi ɗi jofa so nayi ɗi jofi moggito suuɗo ƴeewa gaynako yejjiti kam nana ya muyno e ɓinguel mum ha ɓinguel mum haara ɓinguel ngel nano toon ƴeew babam wi kam babam ne andi nayyi o wi hayso hendu moyi lelni huuɗo ɓinguel ngel lelnat hoore muɗum woto hay goto yiide ɗum so hendu moyni huuɗo ɓinguel ngel lelnat hoore muɗum ɗum ɗo aɗa wiya ala hakkille ne jogui hakkille ha maayi wonno ko hakkille mo jogui o yettaki hakkille mo maɗa o a addana ñamde tan ɗi gona e habde ko moftoyno ɓinguel mum waɗi ɗeɗo gueɗe ko gaddanaɓe ñamde tan ɓe gona e habde batte ñamde nde ɓe ngala haqqillaji timmuɗi hoko jogui haqqillaji timmuɗi tatu maleykaji ɓuuri fof haqqille jinneji ndewi hen ɓuuri welde haqqille ɓinguel adama rewi hen ɓeɗo woni joguiɓe haqqille ɓeɗo woni hasbateɓe maleykaji hisabu mum ko tashrifan kasbetake ne wonno mbatta ko boni Allah yamirtaɓe ko taklifan wa tashrifan ne wonno mbawa wadde ko boni maleykaji jinne e ɓikkon adama ko ɓen goni assaqalayni tiiɗɓe koye ɗiɗo ɓe ɓen goni hasbeteɓe naata jeygol jahannama eɗen mooli Allah wa yalil mawta ene rewa e mayde wal hayata e gurdam hisabun hasbore lisawil aqli wonande jomiraɓe haqqillaji hayso yulfa hoto tawete ɗon to tawete aljazau jobdi goto fof hokke jobdi mum imma naati aljanna imma naati jeygol wali man kana ne wodani on laatinoɗo ɗa e an ɗaftiɗo Allah wa taqiyan kulɗo Allah jannatul khuldi aljanna casal fil jinani samau asaman woni koye aljannaji o yiɗi wiidema ko aljannaji ɗi woni ko dow asaman aljanna woni ko dow asaman noon qur'ana wi illiyina wama adraka ma illiyuna kitabum marqubum kalla inna kitab al abrari holto woni fi illiyina wa fi samai rizqukum wama tu'aduna ko podano ɗon ko aljanna ko dow asaman woni aljanna ko dow asaman woni wali man kana asiyan ne wodani on laatiɗo gofowo Allah wa shaqiyan malkisaɗo baɗinol ardi less leydi nder leydi to fil jahimi shagaw malkiso koye jeygol woni ɗum ko ra'ayi yoga e ulamaɓe yoga e anduɓe mbi jeygol jahannama woni ko less leydi min humol imamu ɗabari ko e maɓɓe jeeya wi al jeygol jahannama woni ko less leydi kalla inna kitabal fujjela fi sijjinin woma adraka ma sijjinu kitabu marɓumu kitabu mar sijjino o woni ko jeɗɗaɓiri leydi jeɗɗaɓiri toon jeygol jahannama woni wiyama volcan jaltowo ko hen jeeya volcan so yalti wona ene tayna hunde foof tayna leɗɗe tayna jamɗe ɗum woni waqudu hal nasu woni hijaratu volcan so yalti joni kaaƴe tayat hayre no woti tidde ni taynan hayre wadde ko seeɗa e jeygol jahannama toon less leydi to woni eɗen mooli Allah wali man kana ne wodani on laatinoɗo ɗa an ko ɗoftiɗo taqi an kulɗo Allah jannatul khuldi aljanna casal fil jinani sama o yiɗi wiide ko fi sama'il jinanu o wenciti o wi fil jinani sama aljannaji ɗi goni koye asaman addani mo wiide noon ko aljannaji ɗi ɓuuri asaman o yajde wali man kana ene wodani on laatiɗo asiyan gofɗo Allah o shaqiyan malkisaɗo baɗinul ardi less leydi fil jahimi shagaw malkisuya woni koye nder jeygol jahannama eɗen mooli Allah deften hen albabu rabiu damal battowal nayi fi jamalil mawti ko jondam mayde innamal mawtu ha joni mayde rahatun ko foftere wantigalune eggugol min fana in eggato ene huuɓa e aduna li haysu paya toon yulfal baga'u to keddogol ene heeɓe woni lakara wahiya ƴismani mayde ko pecce ɗiɗi mawtu hissin mayde ngoos jiya min jiima a maayi ne woodi wa ma'anan min jiima firoma a maayi hay sunna a mayani lam tamut ɗaɗɗu mayani haynde wotere hasihil ulama u ɓeɗo anduɓe mayani innamal nasu ay yimɓe ɓe ma banaw kokoɓe mayi ko wa yabqa ene heddo baada kullin caggal kala goto hija'uhu yennore mum wassana'uhu e jarore muɗum goto fof koko waɗi ko hade mayde ko tan sa acciɗo ko moƴƴi yimɓe kaala sa acciɗo ko boni kadi yimɓe kaala so firawna haalama tan mbiyen wala hawla bawɗo tarih goɗɗo ne wonno o wonno ko masina o fulɓe jalti ko e firawna haw ma yimɓe kattuɗa ko haalata ko fulɓe jalti koye firawna hawa maayi hay goto hettoɗa ko haalata ko wo taral mar a wiya aɗa yiya neɗɗo mayyi tan omo maayi wa huwa hayyun gila omo wuuri jiya omo maayi gila omo wuuri wo taral mayta jiya maayiɗo kadi halfahu ene caggal mum ahyahu oɗo ko maayiɗo kono yimɓe ndewe makko ƴew tan siri mbambano way muride en ha joni ene jogui ene kanga e makko siri mbamba ha joni muride ene kanga e makko oɗo o maayide kono noon wuurɓe nani ndewe makko rahimahullah wala amri o yimi wondiri gurnamam ma fil hayati ala e gurnam baga un keddogol kono noon wala kam aasha heewi ko juuti ko wuuri baadahum caggal mon usama un mawɓe wa yarannasu yimɓe ne jiya fil hayati e gurnam naiman nema in ahassu soɓe tini bi annahum wonde kamɓe ɗulaga u so yimɓe dañani liberté tan guura liberté woni gurnam
welni ɗum welni américain européen ko démocratie woni toon lamɗo leydi ndi wawa adde ko boni suusa Bill Clinton nde wanno ko boni fooɗa adda o yiɗi toon debbo goto mo wona debbo makko o fooɗa o adda o ñaawa o haali o wone wayde lamɗo leydi enen président so yiɗi resa ɗo e te rewɓe temedere gotol mbiɗa amin kaala ɗum ɗo Égypte min mbimi président Amérique so wari ɓinguel maɗa nanguete ware mbimi enen gayete président waran ɓiye hay hunde yaltata hen goɗɗo wi ala a yahat duwonoyɗamo mbiya ko mbaɗɗa ko yallah wurdu barkina o wara ɓinguel ma jaaha duwonoyɗamo goɗɗo wi ala a yahat duwonoyɗamo mbiya yallah yurmomo ya foof o yarawnal mamata aɓe jiyam mayde fiha e gurdam ayanan ngoos bilasa zulli lewdu koyera in alahum so towe mabɓe bala caɗele woni dictateur so laamima yimɓe tan ɓuuri mayde bonde wayalil mawta en rewa e mayde wal hayata e gurdam hisabun hasbore disawil aqli wonande jomiraɓe haqqillaji hay so yulfato en dañe aljasa u jobdi wali man kana ne woden on laatiɗo ɗa en ko ɗoftiɗo o tagui en kulɗo Allah jannatul khulde aljanna casal fil jinani samau asamanu to ko aljannaji ɗi goni koye dow asaman wali man kana ene woɗani on gofɗo Allah asiyan ene woɗani on gofɗo o shaqiyan malkisaɗo baɗinol ardi less leydi to o lumbate ɗum noon ko ra'yu yoga ulama won wiɓe jeegol jahannama ko toon woni kono aljanna ko dow asaman woni ɗum luural ala hen gati ɗum ene haala hadisaji celluɗi mata jeygol jahannama ko less leydi woni ma walla waɗa toon ɗum ene waɗi luural kono ɗaɓari koye mawɓe tafsiroɓe jeeya kadi ko tafsir mum ko mu'tabar jeeya ko e wiɓe jeygol jahannama woni ko less leydi wali man kana ene woɗani on laatiɗo asiyan gofɗo Allah o shaqiyan malkisaɗo baɗinol ardi less leydi fil jahimi shaqa'u ko de jeygol to malkise woni eɗen mooli Allah wa sallallahu wa sallama wa baraka ala sayyidina Muhammadin wa alihi wa sahbihi ajma'in.